Agence Caabi Bi. Agence Caabi Bi arii safrande on caɗeele mon. Onon yiɗɓe galleeji, tampere mon gasii. So tawii ko galle mahaaɗo haa yooɗi, ŋarɗi, ko ɗum njiɗɗaa, walla ko logement cohluɗaa, walla ni njiɗɗaa ko terrain, leydi moƴƴiri, nokku ceniiɗo, yetto Agence Caabi Bi, haaju ma humtoo, ɓernde ma ɓuuɓa. Aɓe njogii koɗorɗe ceniiɗe to Tivaouane Peulh e leegal muɗum Almadies 2, Bambilor, nokku mo moni fof sohli e oɗo sahaa. Noto, Bayax, ɗii nokkuuji kala eɓe njogii toon koɗorɗe ceniiɗe jaaduɗe e jamaanu. So a yiɗii ɗum kala, jokkondir e Agence Caabi Bi, haa ni e terrainji moƴƴi. Oɗon njiɗi heɓde ko ɓuri ɗo laaɓde, njokkondiree e ɗii numéroji: 33 837 37 61 walla 33 883 03 79 walla 76 390 17 27. So tawii ngonɗaa ko toon to leydi France, jokkondir e oɗo numéro: 33 605 88 05 02. Agence Caabi Bi ko sponsor leader série mon Zeydi, le fils de Khalifa. Pindi TV hokkata on série mon Zeydi, le fils de Khalifa. Dis donc, mbeɗa jooɗi. Ça va, yiide. Mais Bidol, mbiɗa yiɗno waɗde ma remercier. Franchement, gila ngarmi ɗo haa jooni, aɗa toppiti kam, mi mankiraaka hay dara. Goonga sah, en nganndondiri ko ɓooyi, mais ko fulla waɗi sabaabu. Aɗa waawnoo wiyde hannde o sankiima, so mi arii ɗo a hollataa kam yeeso. Mais a waɗaani ɗum. Franchement, mi weltiima no feewi, a jaaraama. Allahumma amin. Mais Bido, so a yii sankaade Flow, mi araani Janays, holko saabii ɗum? Nde hersi sah yahde galle maɓɓe Janays. Ɗum tawi gila ndeen a yiyaani kam, a nanaani kam. Mbaasaa jaggande kam heen. Parce que Flow, maayde makko nde, ko enen fof ndenndi ɗum. Wallaahi, de. Min to ngonmi ɗo, mi waawaa ni jaɓde Flow haa jooni ko sanki. Parce que affaire o, à chaque fois, eɗa ara hakkillam, ene muusi kam no feewi. E yiɗi ko Flow men de, Flow. De. Mais Bido, aan maayde Flow no yaari ni? Min e jayse hooram nde haa jooni, mi ronki faamde. Alaa ko ngannduɗaa heen? Maayde Flow. Kalto. Maayde Flow. Mi anndaa heen hay dara de, mais kono mi suusaa haalde. Accu noon tan, accu noon. Holko kulataa? Hoto suuɗam, haalnam ko woni. Haalnam ko ngannduɗaa ko. Kalto. Wallam tan sabi Allah. Kimi haalata ko ɗo yo haɗ ɗo. Sabi Allah, wallam tan. Ɗum alaa hay problème gooto, haalnam. Eyi. Koli to, ko gooto ñalawma wonno. Gooto suka gorko noddi kam. Kanko omo anndi kam, min mi anndaani mo. Noddi kam, o wi kam Biɗol, kimi sohlude ma, mi nannda ma galle ma, yaltu. Mi ari, o wi kam ko Sekel Folo. Ko yiɗde mo wannude gooto surprise, o wi kam patron o nana e to. Yaltin minen Folo. Noon woyndu len ko fuɗɗi tampude seeɗa walla? Woyndu eyi, min foti changé. Parce que a wino aɗa waɗana min forage. Eyi, inchallah. Eyi, so min dañi no moƴƴi. No waawi wonde. Forage no moƴƴi. Ƴeew waɗa ɗum forage mum noon, mam noddu waaji ɓe. So Allah jaɓi, inchallah. Ƴeewen hol ɗin possibilité dañɗen, mbaɗen ɗum. Ngesa ba follere nde o ga côté. Min dultima fof, min ndemi ɗum normal. Eyi, huɗo ko maayi normal. Fuɗi kadi. Machallah. Eyi. Gawri ndi machallah. O ga bannge follere, o ga bannge kadi ko ñabbe poɗɗen. Eyi. Machallah. Moƴƴi feewi. Eyi. Bien vu, hein? Ok. Commissaire. Si. No mbirumami ni, voilà le lieu de repère. Mbeɗa sikki a yiri yitere ma. Donc, no mbirumami ancien ni, mbeɗa sohli mo. Nene, eɗen jooɗi? Ay, Zeyda, moɗon jooɗi. Annda weltiima ni, a addama gese. Mbaɗa yidde gese ni. Ay de. Kono min dañi yewtude Abdoussalam seeɗa. Ko faati e gese ɗe, mais ne waɗi avancement no feewi. Machallah. O awaama ɗo noon feewi, mbiɗa anndi jaljalluɓe. So njii ñebbe ɗe, ɓe mbelto. Eyi. Min jewdi kadi ko faati e woyndu. Kadi huunde no muusi, mbeɗa yiɗi change nde ɓe ɗum. No ɓe ƴoggirta ni no muusi e maɓɓe. Ko ɗum woni ko cohlumi e ma. Kisma. Ok, merci beaucoup. Ko mbiɗa ko, ko ɗum watte. Huɓɓu jeende. Merci. Même pas 5 minutes, noddaami téléphone. Comme Folo nana hôpital ko waɗaade agressé. Ni. Waɗi min so mi yehi hôpital pour mi haalde e Folo. Mais noon Folo ko tampinooɗo, o waawa haalde. 2 heures ɗum ɗon, mbeɗa wiya kam Folo sankiima. Mais aan, suka gorko aɗa anndi ɗum? Suka gorko ko daabo daabo. Daro daro. Daro daro. Ko daro daro. Boɗeejo walla naawo? Naawo, naawo. Ko Omar Thiam? Hey, kay, Omar Thiam wiyetee. On woni patron amen? Sale flic. C'est bon. Flic. Ça va bien? Ça va et toi? Tranquille. Arrête toɓo de. A yii de? Ça va? Affaire leppi. Leppi kay. Tu m'avais fait appeler? Si, si, je t'ai appelé. En fait, tagi mi noddude ma ko wona e dow mum ko, ko haalte jamma e ñalawma subaka e kikiiɗe, wonde insécurité totale hannde wuro ngo. Caggal nde jewtidmi e commissaire, mbeɗa sikki annen kadi a yewtide e makko. Woy, o haalni kam. O haalni ma. Donc, caggal nde jewtiɗa e makko, so ko haalde goonga, ko min jogi e ma hoolaare, min yii ma hooli ma. Sibu geɗe keewɗe ɗe njiimi ene ndende e ma, tagi mi hoolaade ma. Woni ton jeune âge, gabarit ma, jeunesse gonɗo e ma, wonde nokkuuji ɗi mbaawɗa naatde, ngannduɗaa min mi waawaa naatde ɗoon, les rassemblements sportifs, les bars. Ɗeɗo geɗe fof tagi mi jogaade e ma hoolaare, haa mbiyom monsieur le commissaire, oɗo accam mi liggodo e makko. Kanko ne o jaɓi. Min nene kadi en tant que citoyen, en tant que détective privé, Ko mission mawɗo e am, ɗum ɗo mbaɗen ɗum réussir. Ko ɗum tagi mi noddude ma. Jooni noon, ko plan o woni ɗo. Route nationale o nani. So tawi a ummiima e rond-point he, a jogii première intersection, deuxième, troisième, quatrième, la cinquième, tu prends à droite. Là, à droite. Tout à fait. Njaha 500 mètres, so a yehi 500 mètres, ɗo woni point de suspense principal o. Juste là. Juste là. Mais t'inquiète pas, je vais te donner tous les documents. Eyi, Bidoy. Eyi, to. On woni patron amen. Alaa fof ko ligganaaki min. Hay dorog o yeeyni min. Dorog? Wallahi. Ko mbiɗa ko? Mi wii ma noon. Sukaaɓe rewɓe alaa fof no mi waɗaani pour ɓe ngacca, ɓe cali. Mi haali jamma, mi haali e ñalawma. Ɗum tagi am dogde ngarmi ɗo heen. Tu parcours les 500 mètres, a jogii une table avec un vendeur de café. Wiyetee ko Bassirou. Elle, c'est Nana. Lui, c'est Free. Bon, on va dire qu'il mesure à peu près 1,90 m. Rien n'est sûr, mais bon, c'est dans ces alentours-là. Je sais pas. Mi anndaa so tawi omo jeyaa e clan he walla o jeyaa e clan he, kanko Bassirou. Kamɓe ɗiɗo ngoni ɗo en groupement. Ɗo t'as plus de visibilité. Kamɓe ngoni ɗo. Après, won ɗiɗo woɓɓe ɓe ngannduɗaa inɗe maɓɓe toɓɓe nofuram. Eva, ene wonde Kolito. Ko même clan. Ko e maɓɓe njeyaa. Kamɓe ngoni les suspects. Je te le garantis. Mbeɗa sikki avec ça, ma en mbaaw heɓde huunde. Tiens. Merci, détective Sy. Merci, Moussa. Et je compte sur toi. Je ferai le nécessaire. Et peu importe l'heure, tu m'envoies un SMS ou tu m'appelles. D'accord. Je suis à ta disponibilité. Merci beaucoup. Kolito, o noddi kam ɗo heen téléphone. O waɗi kam menacé. O wi si mi haali hay huunde e maayde Flo, o waran kam. Gila ndeen haa jooni, mi suusaani haalde heen hay dara. Même gooto police o noddi kam, gooto policier o noddi kam ɗo heen pour enquête o, omo naamndoo ko, mais mi suusaa haalde. So wi si mi haali heen hay huunde, o waran kam. Mi suusaa. Waɗ ma menace. Pini TV hokkatno on série mon Zeydi le fils du Khalifa. Agence Caabi Bi. Agence Caabi Bi ari safrande on caɗeele mon. Onon yiɗɓe galleeji, tampere mon gasi. So tawi ko galle mahaaɗo haa yooɗi, ŋarɗi, ko ɗum njiɗɗaa, walla ko logement cohluɗaa, walla ni njiɗɗaa ko terrain, leydi moƴƴiri, nokku ceniiɗo, yetto Agence Caabi Bi. Haaju ma humto, ɓernde ma ɓuuɓa. Aɓe njogii koɗorɗe ceniiɗe to Tivaouane Peulh, e leegal muɗum Almadies 2, Bambilor, nokku mo moni fof sohli e oɗo sahaa. Noto, Bayax, ɗi nokkuuji kala eɓe njogii toon koɗorɗe ceniiɗe jaaduɗe e jamaanu. Sa yiɗi ɗum kala, jokkondir e Agence Caabi Bi, haa ni e terrainji moƴƴi. Oɗon njiɗi heɓde ko ɓuri ɗo laaɓde, njokkondire e ɗi numéroji: 33 837 37 61 walla 33 883 03 79 walla 76 390 17 27. So tawi ngonɗaa ko toon to leydi France, jokkondir e oɗo numéro: 33 605 88 05 02. Agence Caabi Bi ko sponsor leader série mon Zeydi le fils de Khalifa.